Bandiraɓe caggal yettude Allah ko julde nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam en jetti jinnaɓe meɗen kono kadi en jetti serenɓe halifaɓe en jetti dendagal bandiraɓe fulɓe to mbawi wonde e dunde Baba Adam en jetti hono mawɗo meɗen Abou Samba Diop kanko tigi woni gardiɗo galle o kono kadi en jetti ɓe ganduɗa eɗen ndendi ɗo golle ɗe en jetti jagganɓe en kaɓirɗe hono Djiby Dieng Ali Fall e wondude e dendagal bandiraɓe golloɓe ɗo e Pindi TV bandiraɓe en garti ɗo hande kadi e yewtere meɗen dingiral pulago no gowɗen wiide ni aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi wadde ha joni en garti ɗo timminde aadi o ngam yewtude pulago ngam kadi haalde kala ko fati e pulago hande noon eɗen bismi goto e gendiyankoɓe meɗen goto e tinniɓe leñol men goto e yiɗɓe findinoɓe leñol men hono Ba Abdoul Siley Ba ɗum noon haade men junnade en gartat tigi e makko o haalanen hol gonɗo Abou Siley Ba ɗum noon kaw bisimilla ma ɗo e dingiral pulago. Salmini dendagal gollotoɓe e radio ngo mi wawa limtirde hono no limtirɗa ni mi rendinto fof tan gila dow ha less miɗa ñagano jomumen ɓe kadi gurdam juɗɗam tawa ko gurdam moƴƴam e kadi nde gena waɗanta en hokka télé o ƴettoyade pandale muɗum ngam findinde leñol ngol ngam findinde ɓesgu ngu e ngam ƴellidde pine ɗe e aadaji ɗi. Tigi machallah en jetti dendagal bandiraɓe fulɓe en jetti kadi o mo gandanɗa hoorema woni Ramata Sow en tawtora jonde nde ɗum noon kaw kalnamin seeɗa hol gonɗo Abou Siley Ba. Gandi e weɓani haalde hoore mum kono jubban min seeɗa tan. So min kam mbiyetemi ko Abou Siley Ba hono no mbiɗa ni jeeyami ko nokku ne wiya Jawalde Mango e ɗiɗo sahaji noon gonmi ko leydi France ko toon gurmi e kono noon nde tawno ko e nokke ɗe jibinami ha mawnumi e toon horima weldemi walla fewnitademi ha ɓuranami ɗeɗon nokke ɗum waɗi noon mi wayrata ɗo mi wayrata rewo ngo noon e worgo ngo fof fotoya ko ɗum tan woni Abou Siley Ba. Tigi machallah waɗi fayida no fewi ɗum noon hande kaw jewteten ko holko fati e pine meɗen e aadaji meɗen so tawi wiyama valeur culturelle tan hankkadi nokki fof so wiyama hande pine e aadaji fulɓe hol tigi ko gartanta en sen seeɗa. Eyyi pine e aadaji fulɓe aɗa andi kala ko jiiɗa e aduna koko wayloto hande noon yimɓe ne ceerna mbaylandi e firtare waɗi noon ko saha fof aduna waɗi ko doge rogere nde ɗo wuura e ndiɗo juɓɓudi wuura e ɗeɗo pine wiira e ɗiɗo aadaji so ɓe jibini sukaɓe aroɓe ɓe usto e ko ɓe gandi ko ɓe gona yawrude ɗumen ɓe mbiya bonni walla firti tawa ala hunde nde wona bonde wona firtinde ko waylotoon gati kala ko jiiɗa e aduna meeɗani waade no wayini ma dañi ko firti nde woodi ko feewi e firtare nde sabu hay ɗum ɗo ɗeɗo kutorɗe jiyeten wona ɗum ɗe gonno ene jogii ko ɗe gonno ko hakkunde leydi hakkunde ceenal hakkunde jamdi hakkunde ɗum firti to wonno wayli wonti ɗum ɗo heɗen mbiya feewi e si kañum no andi koko firtino te goɗɗum feewe e muɗum wadde en jaɓat mbaylani ndi wooda mbasen tan wiide minen min mbano ni ko mamin mbaya noon tan ala par ce que wanoɓe noon hen ɗon ɓe jeehi waɓe ni joni ɓe ganda ko ɓe ganduno ko jiyani ko ɓe gandi ko wadde tigui rigui o en jaɓat waylade yawti wona ɗum ko kadi hande gurɗen koye ɗeɗo kutorɗe aduna o fof hande ko gurdam gotam ko pinal gotal ko koltu goto aduna o ni darata ko waylude yimɓeɓe beete heɓe garta he ɗemgal gotal walla he leñol gotol walla hayso wayani noonne usto
ha yimɓe ɓe ɓura ɓattodirde ɓura ɓattude ngam mbawa hutodirde ngam mbawa yaadude taw wona to jaaɗa fof gona tubaranke ha tubarankagal maɗa feeña eyyi ɗum noon ko ɗum kam paami yen paam ko mbaylandi wona firtare beele tigi hande no mbiruɗa ni ko mbaylani no wonno ko jamanu fo e ko addata oɗo jamanu ne ko ɗum addata kono beele hande jamanu garɗo yimɓe mbawa fewnude ɗum ha mbawa yaadude e jamanu nde wonno so tawi jamanu waylima tan ina wawi waylade taw waylani enen ko gonɗen ko eyyi min haalanima mi famani mataw holko jiɗɗa wiide min wiide tan ko hande ay réseau ji ɗi ngari fof hande communication ngaji ɗi ngari kono ina wayno ha joni yimɓeɓe ina goya wonde pular wayani no foti waade ni walla nanga ko no foti nangirede ni beele hande kaɓirɗe kese ɗe mbawa ɗum ɗo waylade kono taw eɗen baylidi hen kadi e ɗemgal meɗen aɗa andi jaari kaɓirɗe kese ɗe ngari koye ɗemɗe janane kaɓirɗe kese ɗe ngari koye pine janane kaɓirɗe kese ɗe ko ma gonaɗe nde kutoroɗaɗe ma natta wonde an gontaɗe nde kutoroɗaɗe ɗum noon tawde ka tenkowo ko ala e sago jaɓa daña ko usti e ma ɗaɗima tan keddo neɗɗo hande o foti salade tan ko geɗal gotal ko woppude ɗemgal makko hande yimɓeɓe fof nandi ala no neɗɗo wawi wadde ha ɗum wasa wodde kono noon jab ɓorniɗo pantalon ɓorniɗo wutte ɓorniɗo jupe ɓorniɗo ko yiɗi fof o ɓorno ko himmi ko haalde ɗemgal ngal sa haali ɗemgal ngal hay sa wona leñol ngol ma nande leñol ngol sa haali ɗemgal ngal so tawi koye leñol he gonɗa ma wurtin leñol ngol so leñol maayi noon yontaɓe kala no neɗɗo wawi waade wawi yoɗirde wawi alɗirde wawi andirde so tawi leñol ma ko nuskugol limtete koye nuskuɗi kadi nuskugol ngol tawa kadi ko an woni sababu nuskugol leñol ma a nuskorte hen sa yiɗi gona ceerno sa yiɗi goni président de la république ko jiɗɗa fof gona so leñol ma famɗinama tan ka pamaro hen ɗum noon yimɓeɓe ɓe poti tan ɓe potani hankkadi ŋottilade e wone ɓornule ma neɗɗo ɓorno ɗum ɗo tan nde wona ngol ɗo leñol walla ngol ga ko ma o aynoya tan ko ma o remoya tan ko ma o ɗatoya tan nde wona sakke walla maabo walla baylo walla gaynako ala ɗum ko gollal kadi ɗeɗo golle ala e aduna he fof gollata ko ɗum wadde gaynaka wona fulɓe tan jeeyi ɗum ko sa joguima ko gaynoyɗa tan aynoy ɗiɗo société ji directeur uji mabɓe ɗi ko aynaɓe banque uji ɗi directeur uji mumen ko aynaɓe ministére uji ɗi ko aynaɓe sa joguima ko ndenoɗa ko gaynaka firti ko rende gollal muɗum ngal jogueɗa ganduɗa hina jogui gurdam ma mais joni enen mbiyeten tan ko no gayniroyten tunoɗe ni koma gayniroya noon tan koma gona ni tan ma mbaya ni tan ne mbiyeɗa ka pullo ala hande leñol yoyti koye ɗemgal ko heddi ko fof koko wayli ɗum wona enen tan wona kadi en mbawa ɗum salade en mbawa fandinde heddade tan no mbanoɗen aduna o natti ɗum jabde natti ɗon tolnade natti yaadude ko aduna ko aduna wayli aduna so waylima ko taaridi wayloto ko yimɓe mbayloto ko hay mbadiji mbayloto koltuji mbayloto hundeji fof mbayloto jaada c'est à dire ko hunde nde fof way kono landi woni soka yaha ko hundeji ɗi fof nani nder koko jaha ala hen ko waɗano heddo ha fada ɓeeto jetti walla ɓeega jetti wadde ko ɗum kam woni ko tengtintumi kam ko yo en gottiloye ɗemgal meɗen ɗemgal men noon ɗo hande ko enen tan cali haalde ɗemgal men sabu somi ƴeewi hay leydi Sénégal e leydi Mauritanie ɓe jaɓi jangguinde ɗemgal men e duɗe gendiji kono ko enen goni ɓe jaɓata janngude ɗemgal ngal sa yi ɗo joni e Fouta he ma yi école aji no mbaɗi leydi janguinoɓe nani hen mais jangde ɗemgal ngal koko joña hay goto revendicta hay goto ƴeewoyta hay goto ƴewtoyta ko namdo taw janguinowo o walla ɗum ɗo ko yamira yo janggi holko waɗi on janguinta ala garɗo o koɗo o hanti o wonti tan presque ko lamɗo hay goto susani hay haldude makko sikkata ko nde ɗon ko bonnanta ɗum noon yimɓe ƴiwata on ɗon complexe
gonga tigi machallah ko kalda ko wadi faida ha no fewi kono garteten tan joni ko biida ko woni gaynako tan ko ndenda fu hankadin ka gaynako kono bele hande ko sabaki dum don woppude en wiide en eden goppi gaynaka meden walla eden jeebi dum saabi jeebori den ay demgal gal no jeebori den e gaynaka ko leñol men gol wadi gaynako tan ko pullo tan woni gaynako parce que safalbe ko ayna safalbe buri en waawde gaynaka safalbe hina jogodo joni be coynonde hitande fewani be pengta fuf hala jofne mabbe fu hala be mada kalis mabbe poste be pada andungu to be cotta walla be jiya do hunde ne yeye wande valeur coode dum so be kebi gayne be cotta nay mabbe enen non nay ko endam ko sanka nangirda dum ko besnguma awa dum fengtude gonga ni parce que ça fengti ko dum ganduda gila den ha hande a anda sodde auto sa sodi auto ko chauffeur nyamata sa wi ada wada hubere ko maso nyamata sa yi ada wada pitik ko badda eno nyamata donc tawde dum ko dum ganduda ko hen motiltoda kon non en poti kam hankari haysino ko waylude jabbal mbaden fermuji kolce didi kolce tati ne mbawi jogade galle mojjina gurna mulabi temedere tawa temedere naggen dewda de wadani non sabu sa wadi nay kolce didi kolce tati e ndunge ceedi ko e ndungu ngari gotir walla gaydi ne mbawi do wadi men yede million pawdo million ay didi million ay ala do haadi kosam mudum ne wawi jogade galle gurna mudum fof iya anda dum na anda wadde enen heden poti tigirigi o wonbe gure teruji na pela aynabe walla na pela remobe poti wadde dido sensibilisation ngaji be kolla yimbe be neddo no wawi wurde kolce sappo kolce didi kolce nay tarini di fofto tarini di fofto jawdi jahori ndi fofto kambe ayna be pofto suka mabbe no mbawi jangude sabu hankasi ngoni der galle nden kam wepti kadi hareji bonande abonni to abonni ga hareji usto e kono non yimbe be jangat dum be ndeja hen ga be kalanta joomumen be jahata be bada sensibilisation be kalana dumen be dutto kadi be pela dumen kadi ne jogi temedere nagge jogi ujunere nagge nyamani yaraay tawa hay gore meeda nyamminde jom temedere nagge tigi machallah wadi faida hanu fi ko kalda ko kadi famnimo kono bele hande ko mbeta yo fulbe mbaylo walla yo gaynaka ka waylo gonga ni kono bele hande so waylima waylorta enen ko men sabu hadde so adandi so tawi wiyama pullo tan ene jogi jelogal mudum goto fo ne jogi no mantorte kono pullo ne gaynaka ene jeya e mantorgal mudum burgal mawnude sa yi hande eden jeya à chaque fois den jeya e video ji hono jaroji badeteedi di jaroji baali di fo enen jeya tubukobe hande ina nyemba dum ina bal bele hande sen bayli enen ko baylaten ko en beydota ko ustude dole lenyol ngol no jidi enen jari sa jewi na jogi ko wayli pina men ha heewi tay wona dum do ay dine o hemo wayli pina men sa ami biedana harmi sa hongi buba biedana harmi sa fi mbaggu sa woni bir sa woni jimo sa kala ko mbawda wadde hay sino tan ko dum do biedon ko ina yalti lawo dum non so yimbe mbadani dum ko ustude dañirde leñol e der golle mumen jaroji di fof ko nattata parce que wiete ko wayini wayani ni wati ni sa wadi jaron har yimbe pottita par contre ne jogi yimbe pottita ha he te dum harminaka dum ina usti pine meden ko yawti wana dum ko kay mi wima en jabat waylade gaynaka wadani neddo pullo ndema awo wadani neddo pullo wadi neddo pullo ko demgal enen hande fo ken wayli en baylima no bano den en baylima do gonno den en baylima kutorde men en baylima hay halaji men pular hande sa jefti dum sa neddo pullo de mo jangani so ina hala fulfulde capande jeetati de hen nogas wana temedere de hen nogas wana fulfulde capande jeetati tan hed dum ko sagato mo wana dum mo ko capande joyi capande nay heddor taw tinani ko tubankore walla seddere walla saprore hala tigi machallah ko namdal meden tan gongal ko fati e demde en ji hande
wonɓe ɗo e leydi Sénégal ina wawi aɗa ara e galle tawa haaloɓe hen pular walla sukaɓe mumen haaloɓe hen pular ina saɗi kono sa yeehi to caggal leydi aɗa yiya sukaɓe ɓe eɓe toppiti jangde pular nde ha no fewi a yiya jinnaɓe jangguinoɓe sukaɓe mumen e nder duuɗe pular e fof hol yiyande ma e ɗum. Hay ɗum jaari koko usti adande yimɓe ngari toon nde gardi koye pulagu mumen ko fulɓe ngarno nde ala ko gandi sowona pulagu gandi pijirloji mumen gandi jewte mumen gandi daari mumen gandi cifte mumen gardi e ɗum ɓe gardi e ɗum nde hay ɗo nden ko noon wano ɗo ko lambaji ko naksoten ko lambaji ko pijirloji anani nden ko yimɓe ummi Fuuta tan gari kawrita ɗo goto fof no arde pinal mum no arde aada mum no nanti en soit ande goɗɗum caggal nde yimɓe gandi goɗɗum hanti mbayli yanti kadi ko mbimami ko mbiyeɗa ɗum ɗo ɗen gueɗe ne karmi hanti ustoɗa hen yoɗani ustoɗa hen gueɗe goɗɗe ɗe jomum haalete nani hen cabotoɗe ɗum ustede weeɓani haalde anani ɗum fof ne usti joni noon nde ɓen jomumen ɓe nde gasi walla nde gayni arɓe ɓe usti arɓe ɓe enani jokkita ɗum ko seeɗa joni no towano ni hay toon natti noon waade sa yimɓe mbaɗi pelle ko wayno tabital pulago en pelle pine en pelle ɗum ɗo ko jomumen ɓe tan heddiɓe hen ɓen tan garata ɓen tan ɗum woƴi ɓen tan ɗum toppiti heddiɓe ɗum wayi kono wona haajuji mumen hanti kadi yante ɗiɗo téléphone aji ngari yeɗɗo ne wona e galle hay goto haaldata e goɗɗo goto fof haaldata koye mo wondani ɗo woni ɗo ɗum fof no usta jotodiral no usta yewtere no usta gannodiral no usta hay njuru eyyi ɗemgal kam haalaka saabu sa timi hen ko woɗɓe kaldata ko goɗɗum kalata ɗum ɗen noon mami rutta tan ko alay saago jaɓen mbaylani ndi ala ko mbawɗen hen kono wota en mbaylu ɗemgal ngal so neɗɗo haali ɗemgal hankkadi andama wona o to ko kono so tawi hay ɗum wappama ɗo joni ujunere haaloɓe ɗo seɗɗere gona seɗɗo kono ko woppuɓe ɗemɗe mumen tan tabu hankkadi mataw ne weeɓi haalde walla ɓooyi haalde a wowti tan jomumen ne kaala goppi ɗemɗe mumen tawi ɗemgal noon so wappama tan yaada e pinal yaada hay leyɗele ɗe ɗe potano yeebade ɗemɗe ɗe sabu sa ƴeewi leyɗele mawɗe ɗe ko wayno États-Unis en ni ko dowlaji kewɗi ndenti goni États-Unis mais enen kon ɗo ley kon no mbayi heewde famɗude ni fof sa ƴefti leƴƴi ɗi leñol fof a waɗi ɗum état hay Sénégal ko état ji dinduɗi sabu ɗemgal fof ne jogui pinal ne jogui gandal ne jogui aada ne jogui kadi nafoore e gartam leydi ndi kono so ɗum maayi hanti nattat addude ko addan noon nattat fewde ko fewnan beele tigi hande kadi ko kalɗa ko wonande yimɓe so jaaɓi waylade alay saago tinna e ɗum ɗo walla nanguito tigi e ɗemgal mumen hol peeje potoje ƴettede hande e nder gure men walla leyɗele meɗen nden ɗon ha sukaɓe meɗen mbawa tigi nanguitade e ɗen ɗon ɗemgal men wasa yoolade peeje poɗɗe ƴeftede ɗe ina dañi hen ƴeftade kono noon ƴeftanaɓe ɓe garani hono noon tabital pulago joni pandale ɗe ƴefti ɗe ko pandale gasoyoje ɗo e duuɓi temedere fewjanaɓe ɗum ɓe cikkata ko so gasani hande tan wona ko gasata ko jiiɗa ɗo yimɓe ne kutoro ko fof jomumen pewjani ɗum ko ina paadi duuɓi temedere ne ndewi hen diine l'islam hande ko duuɓi 1400 walla 5 mankuɗi kono jomumen ne ndewidi ha jettini en hande cikketen ko enen jeeyi l'islam kono ko jomumen nanti hen ɗowi ha jettini enen noon kala ko fewja mbiyata ko so gasani hande walla gasani mbuɗo wuuri walla mi soñani ko ɗamina dañede hen ko mi tawtortaki jarani ko mbuɗo himmana ɗum leyɗele ɗe yimɓe duki wo dañi dokuɓe dañi haɓaɓe ha piidira o dañi waraɓe hen ha ɗemɗe gendije jaɓira yo janggi e duɗe gendije jomumen jaɓani janggude a yiyat hande neɗɗo galle joni cukalon ma no janggoya sokon garti gon janggoyta ko tubankore son garti kon jangguine Qur'ana kon jangguine caparoje ɗe kon jangguine anglais ɗemgal mabɓe ngal wona bayeyal ɓe janggata ngal ɗum noon maale mum ko firtare walla ayare leñol ɗum noon so yimɓe jii no wayi sa nawi cukalel ma janggoyi tubankore so arti
no joɓirta goɗɗo ni sa yeɓi noon pulariyanke jangginante ɓingel ma ngel hayso gotel ko jencude par ce que ma raab goɗɗo an ma raab goɗɗo ko noon leñol ɓamtorto ko ɗeɗo peeje ƴeftete yimɓe mbatta jangguide sukaɓe men ɗemgal mumen ngal so neɗɗo jangi ɗemgal mum ne woni cukalel wonta yejjit wonta ancu wonta hurte yiɗat ɗum tan kadi ko dañɗa fof a wattate kadi ko jannguɗa fof a wawa tigi machallah waɗi fayida ha no fewi kono namdal meɗen tan gongal kaw meɗen Abou Siley Ba ko hol darnde hande tabital pulagu dari e ngam wallidde ɗeɗon ganda duuɗe pular gonnoɗe ɗo hande e leydi Sénégal. eyyi mi anda tigi rigui ɗo e leydi Sénégal kono mboɗa andi kam tabital pulagu kañum ɓuri yarude ko to banggue pine to banggue findinde fulɓe andude wona e Sénégal tan ɓe goni wona Mali tan ɓe goni wona Guinée tan ɓe goni koye oɗo Afrique fof andinde fulɓe ɗemgal mumen ko ɗemgal mangal par rapport e ɗeɗo ɗemɗe ɗe gondi e leyɗele ɗe andinde fulɓe ɗemgal fof ngal gonduɗa e leydi ndi gonɗa ina wimani son jaltingol ɗon kerol wontata ko koɗo an jokka wonde joom galle wadde ko fintinnode yimɓe hande yimɓe gandodiri gandi Malinaɓe gandi Guinénaɓe gandi to fulɓe goni fof gandodiri kadi jokkodiri dañi hen ni kadi wawɓe jokkodirde ha mbatti hutodirde ha mbatti nafodirde dañi kadi hen wattuɓe ɓurɓe wawde wattude nanodirde tawi adan o nanodirtano pularuji ɗi kadi wona pular o serti ko koddigo ngo ko mbino mamina sa wondi e neɗɗo o seppa seeɗa e ɗemgal ma ceppa e ɗemgal ma ɗemɗe kalifandi ɗe ɗen kadi ko certude ɓe ko anglais ɓe ko français ɓe ko portugais ɓe ko espagnol aji donc ɗo joni on certat on nattat nanodirde taw ko nattini on nanodirde ko jiggoyade kono ko woni fulfulde ko son kanide on nanodirde ɗum ɗo fof ko golle ɗe ganduɗa hayso wona ni ko pandale tabital pulago gonno hayso wona golle tabital pulago saabi ɗum réseaux sociaux hande aduna o pine ɗe ɗum ɗo ɗi e ɗeɗo kutorɗe balli tabital pulago balli kala mo ɗum wonno falare muɗum gonga machallah waɗi fayida no fewi aɗa wonno ɓen keeɓi hen famamuya ha no hannirta ni ko ɗum kadi wonno fandare hande yewtere meɗen wonno fandare kadi bismademo ɗo e Pinde TV kono mbaɗa andi hojomaji meɗen natti hewde ko heddi aɗa andi kaw meɗen Abou Siley Ba ñandete a hawriti e ɓeɓe gandanɗa hoorema woni duɗal Mamadou Alassane Ba ayi golle baɗɗe fayida ɗe ɓe mbaɗi toon nde hol konngol ma tan ngol mbawɗa artirande tan ñande fof woni ko kaleten aɗa andi ndiɗo leydi ha tengti e to ɓe mbaɗi ñalngu ngu walla hirde nde fotino ɓurde ɗo yimɓe so tawi no jomumen notima hen saabu toon mi anda nokku o no fewi kono mboɗa andi fulɓe ko nokkuji amen kadi toon voilà mboɗa andi fulɓe hino toon joni noon so tawino ko bawɗi kongano tan ko yimɓe keƴatano ɗo kono so wiyama tan ko pular ko pulari yankoɓe ko fulfulde haalete ko jomumen ɓe tan garata ɗum waɗi sa yi sa naati joni gueɗe baɗe ni koɓe ganduɗa tan jiyata kala mo jiiɗa a heptinta yeeso maɗa nde on gandodiri on meeɗi yidirde walla on jidiri walla ko hettan ko wona ɗum ko hesɗi ko lowdi natori ndi hindi ngakki tawi noon ɓeɗo waɗoɓe ɗeɗo jewte waɗoɓe ɗeɗo kirɗe waɗoɓe ɗeɗo defte waɗoɓe ɗeɗo janguinde fof ɓe gollanto ko ɓe garani ɓe wona arɓe ɓe ko fonnoɓe arde ɓe garani ɓe ko ɓen ɓe gollanto ɗum wadde holno waɗete ha ɓe mbawa wattude tawtorede gueɗe baɗe ni koma wayle wadde hen pijirluji wadde hen nalankagal wadde hen gueɗe ɓadiɗe ɗo sukaɓe ɓe goni ɗo ha wawa ɗumen fodde kono so woni tan no mbiyaten hoto neɗɗo waylo yo wa tan no wano ko an tan wayata noon wayliɓe ɓe garata wadde kono waylotoɓe walla jogorɓe waylade walla ɓe mbiyaten ko wayliɓe ɓe tawi ɓe mbaylaki ko aduna o waylori en ko ɓen jilete holno mbaylodi e ɗum ɗo
tigi machallah waɗi fayida no fewi no wonno so tawi neɗɗo waɗi hirde toon to gandanɗa hoore ma woni Thiaroye ko takki ɗum ɗon ko fof gila Pikine sika mbaw ha yettoyi Tiguéje fof no heewi fulɓe kono beele hande kadi wona jomumen wadde ɗumen kikiɗe kono wasde sarde ɗumen sabu hewɓe tinani hewɓe ne jii programme o mbi ko tinani so tinino mangar min kam no way taw keɓirmi mi salmini ɗon hono Adame Ba mi salminimo no fewi no wonno ko kanko tigi jangguinanno kam Pular to pengal kisal jammugel en calminiri kadi dendagal wonnoɓe e pengal kisal jammugel ko kanko tigi nildi kam ɗum e WhatsApp ko hen mbawmi tinirde min alay saago mi ara mi hawrita hen beele hande wona wasde yañude ɗum addani yimɓeɓe wasde tinirde eyyi ɗum kam jaari ɗum wona joljole wona ɗum ko caɗele organisateur en tan eyyi kala noon ko waɗa perguitte ne ngara hen so organisateur en mbawani yañude ko jiiɗi wadde mboɗo andi ɓe mbawi tubnade tan ko hitande foof no waɗe nguɗo ñamgu no waɗe donc yimɓeɓe hankkadi ɓe tini ɗum ɓe gandi ɗum kono koko kalantumami ko jomumen ɓe tan tini ɗum gandi ɗum ɓen tan garata hen mo dañani hen arde one ko tarduɗo one ko on tan ko tardu tan hono no mani heɓani information kono heddiɓe ɓen kañumen gona aroɓe hayso kayeranama haysa yettima fuggi gol fo damal suudu ɓen gona aroɓe tan gona aroɓe ɓen noon kono gardata fewjete ko softinta ɗumen ko ala ɗum fewjete kono gardata fewjete ɗum noon hanti jomumen tawde no gowi ɗum wadde no gandi no mbaɗirte kadi neɗɗo serata e miijade holno mbaɗata fulɓe mbi peeje gona juɗu sina mbayle eyyi firti ko so ndoyeɗo feere yahani mi waylatɗe mi waɗa gongol kadi mi ƴeewa hane jiitoyimi walla hane jettoyimi pandalam fof kadi aɗa wawi jogade ndeɗo fandare e ndeɗo feere tawa an joni ko puɗɗiɗa ko wona toon woni fandare ma kono wona toon woni hoddiro ma walla wona toon poɗɗa yaade kono kañum dirige ɗuma ha nawma tigui rigui to jahata to no wawi ɗum ɗo fuɗɗunoɓe ɗum ɗo wona ɗo wonno fandare mumen kono ɓennitiɗa voilà tigui machallah yewtere nde waɗi fayida no fewi mbaɗa andi hojomaji meɗen gasi ha laaɓi jafoɗon ɗum noon en calminat o mo gandanɗa hoore ma woni Amadou Sow gonɗo to Belgique en calminimo en juurimomo no fewi no wonno machallah kankone ko toon woni kono ko jiɗɗo Pular parnoriɗo Pular kadi teddinɗo Pular ha no hannirta ni jehen ha toon to France calminen o mo gandanɗa hoore ma woni kaw meɗen kawmen Mamadou Adama Diallo en calmini dendagal wondiɓe makko dendagal bandiraɓe wattuɓe hakkille e jeebaso e dingiral Pular ha tengti noon e wattuɓe hakkille e Pindi TV ina jarne e kala saaha ɗum noon kaw konngol ma tan cakkitingol ngol mbaynortoɗa bandiraɓe eyyi jaari ko arti fof kam ko jarnude télé o mi kadi ñaganade on vraiment gurdam moƴƴam e diwde ɗo mboɗa andi wona ɗo woni pandale moon yettinoyta on pandale moɗon hano jiɗirɗon ni ko yawti wona ɗum ko fof ko siftinde tan koma ngottiloɗen e ɗemgal men koma kaalen ɗemgal men woto neɗɗo wi oɗo o no wayi ni mataw somi haale makko Pular o wona pullo ala no pullo wayata kadi an a waɗata hoore ma ko an woni pullo sa waɗi hoore ma an woni pullo a waɗi mo kaldata o ko pullo hay so tawi o wona pullo sa hawri joni e ko pullo a haalni a hersata wona kono joni sa waɗi oɗo gorko o wona pullo wadde mi haaldata makko ko wona fulfulde tawa ko pullo kersa kanko kadi o hersa ɗum noon yo neɗɗo yooɓo ɗemgal mum yimɓe joguitiɗo tan ko ɗemɗum ɓeɗo haaloɓe ɗo ɓurɓe en fof ɓuuri en tan ko lemsude ɓe ɓurani en heewde ɓe ɓurani en moƴƴude ɗemgal ɓe ɓurani en welde ɗemgal ɓe ɓurani en wawde haalde ɓe ɓuri en tan ko lemsude e gonɗinde koɓe mbaɗata gila tan chauffeur onon mbiyata binda ha yetto ƴefta neɗɗo aɗa liggina ɗum neɗɗel cukalel gadda haɗa liggina ɗum an haalata ɗemgal an wontata tubaranke e galle ma ɗum feewa ɗum ko ma wayle so waylaka hay hunde en mbawa waylude en mbayloto tan gonten goɗɗum
gonga sabu ina hasi goto so natte meɗen tan enen fof kewɗen ko woppude ɗemgal meɗen ngal gonen e haaldude e muɗum ɗemgal muɗum ɗum noon machallah bandiraɓe yewtere men ari ha ɗo no mbiɗen ni tan aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi wadde aadi meɗen e digiral pula ko ñande wonde so gene ñaawi